Wala penno e jennga daaro, ñalawma diyaara penno. Wala penno e jennga daaro, ñalawma diyaara penno. Onon musidɓe wattuɓe hakkillaaji mumen e boowal ganni, renndo pinal e neesu. En ngarti e nder nde ɗo tonngoode hesere, jokkude ɗum ɗon ko puɗɗiɗen to bannge jimɗi dingiral. Winndannde men wattindii yowitinoo ko ko faati e wanngo, holto ummii, holno ardi. Hol adduɓe ɗum, hol lollinɓe ɗum, haa yettii nge ñallunge. Ñalawma hannde o, winndannde men ina jokka e nder ɗiin ɗoon jimɗi. Sabu ko jimɗi keewɗi, kono kadi jeyaaɗi e jeyal denndangal. Kono noon ma en mem seeɗa e waala fenndo. Hay so tawii hono no wanngo ni, en keɓaani anndude holi puɗɗuɗo ngol ɗo jimol. Ina laaɓi en kam ko jimol dingiral denndangol, kono won ɗo ngol fuɗɗa, won puɗɗuɗo ngol, won hitaande nde nde fuɗɗa. Nawtude ɗum noon e sahaa o ina waawi aaɓnaade, kono nawtude ɗum e nokku o wonaani huunde weeɓnde. Ko waawi heen wonde fof, waala fenndo ko wanngo foti ɗum heccude. Ɗum ko tuugnaade e loowdi jimol ngol e firo helmere nde e hoore mum. Sabu waala fenndo yima ko nde ɗalle puɗɗii nde tigi rigi haa sagataaɓe mbatti yaltude ina njaha. So en ƴeewi loowdi jimol ngol, ma en taw ko ndeen ngol ɓuri lollude. E kala ko waawi heen wonde, waala fenndo ko jimol dingiral. Mo wii jimol dingiral noon, haala ko wiyetee patrimoine commun, woni jeyal ngal fof en ndenndi. Naam, won ɗo fuɗɗii ina laya, kono kala dingiral ngal ari nawde e kaan ɗoon ngonka, te kadi alaa baawɗo wiyde ko miin jeyi, hay so tawii woodii puɗɗo. Waala fenndo noon yimata ko ɗanniyankooɓe e nder leyɗeele ɓuuɓɗe, ɗo neɗɗo walla huunde waalata fenndo sabu ɓuuɓol walla sabu jaagol. Seydi Jow Usmaan Jooro, giɗo bonanaama boni. Yabba Daabo ya Maali Jooro, giɗo bonanaama. So a ƴeewi helmere nde, ko nde helmere ɓasaande, ɓasiraande kelme ɗiɗi, kono fawaande e dow teskuya. Teskuya woni les pays de neige, nokkuuji ɗo marmballe mbaɗata, haa kala ko waali ɗoon ina fenndo wonta glace. Jimol ngol, hono no jimɗe goɗɗi, yaltinii yimɓe heewɓe, yontannde heewnde rewi jimol ngol. Sabu e nder maggol sinketee ko sagata jaltuɗo waɗi e ladde seeko, gila e cinkal makko haa e eeraade mo. Ko ngol jimol kadi jimol rewɓe, hay so tawii ko worɓe lollini ngol. Jimol banndiraaɗo debbo nodditoowo, ɗanniyanke jaaɗo. Waala fenndo noon kadi, hono no wanngo ni, naalankooɓe heewɓe itti ɗum e dingiral, naatni ɗum e dingiral gonngal, woni dingiral leppi e dingiral adunayankeewal. To bannge loowdi to, ko yimatee ko heen e ko sinketee ko heen, ko oon jaaɗo jaltuɗo, wonaa jooɗiiɗo, ina heddii ɗoon, ina heddii ɗo gootel. E nder ko haalatee e maggol, ko sinketee e maggol, ko yonnatee e maggol fof, wonaa jooɗiiɗo, wonaa pinoowo ƴetta saakit, wonaa pinoowo ƴetta jalo e jammbere, yimatee e maggol ko oon ɗoon jaltuɗo ina yiiloyoo. Ɗum ni woni sabaabu haa heewɓe ndewi jimol ngol, njaltiri ɗoon ɗanni. Ina jeyaa noon kadi e lollinɓe jimol ngol ko wayno Samba Diye Sall. Samba Diye Sall yimii ɗum, Kono Waalo Fenndo waɗi ko jeese ɗiɗi, waɗi Waalo Fenndo, ɓe ngaddi kadi goɗɗum ko ɓe mbiyata duubal Waalo Fenndo, maanaam Waalo Fenndo cowiiɗo. On ɗon ɓuri lollinde ɗum ko Ousmane Hammadi Diop. Kono wayno Fat Sarr en, Acca Wele en, Caam Sumaar en e woɗɓe waaɓe no maɓɓe, kañum en fof lollini Waalo Fenndo. Mo woni heen fof heddiima kadi e duƴƴal ngal, hay so tawii woodi ko wayli huunde e loowdi ndi, yaadini ɗum e nokku mum, kam e taariindi mum. Ina jeyaa noon e lollinɓe jimol ngol e nder aduna o, woni e jaltinde ɗum dingre Fuuta, naani ɗum e dingre teeru, mawnini ɗum toon Samba Diye Sall. Lollini Waalo Fenndo, naange mum huɓɓi no feewi e gure tappamaaje, ɓuri teeŋtude gure laamorɗe, ko wayno Ndakaaru, Nouakchott e ko abbiti heen. Naange makko ɓuri huɓɓude e kitaale 70. O lolli haa o watti noddireede James Brown, jimoowo Ameriknaajo lollunooɗo e on ɗon sahaa. Samba Diye Sall noon jeyaa ko Wenndiŋ, kono noon o lolli ko e dingre Pikin, Caaroy, Nouakchott walla dingre goɗɗe e nder Ndakaaru. Kanko o yimi Waalo Fenndo, kono o yimi ɗum ko e ndii ɗoo mbaadi. O wi ko Waalo Fenndo jennga yayno, ñallanam dihal Waalo Fenndo. So Waalo Fenndo yimaama, mbeɗa eero njool, sewo ɓalel limbo daagel. Waalo Fenndo pina ndado karwito en, leltina caayaale en mbaɗi e jannge yayno. Ɓe njari yo ɓe njari, maccuɓe sañooɓe, koye njari e Waalo Fenndo. Ɓe njari yo ɓe njari, seɓɓe e subalɓe kay njari e Waalo Fenndo. Njari yo ɓe njari, fulɓe e tooroɓe kay njari e Waalo Fenndo. Ɓe njari yo ɓe njari, awluɓe yumooɓe kayne njari e Waalo Fenndo. Waalo Fenndo yimaama, mbeɗa eero njoolam, sewa ɓalel limbo daangel. Maymuuna dawi cooya hirndi, cooyam na lele wirta ɓenna. Kala ngel mo taga wuuri yoolo, wadde de lele wirta ɓenna. Wirta ɓenna, serndo majja, hooram no woƴi mi laa ilaaha. Waalo Fenndo e jennga daano, ñalawma diyaala Fenndo. Waalo Fenndo e jennga daano, ñalawma diyaala Fenndo. Ngol ɗo jimol, ko ɓuri ko heen heewde e rajjaaji tawateeɗi heen, Samba Diye Sall fentaani ɗum, lollini ɗum. Kono noon, sen ƴeewi gila ɗo fuɗɗoode ɗo, no ɓe cifori, eɗen nganndi wonaa guri Fuuta mantetee ɗoon. Gila e Waalo Fenndo o, haa e jannge yayno, haa e sagata mbo ɓe cinkata o, ɓe cinkiri ɗum sewo ɓalel limbo daangel, wonaa to bannge semmbe e to doole mum, kono kadi ɓe cinkiri ɗum pina ndado karwito, maanaam pina ndado mbaɗa karwatuuji mumen, leltina caayaale. Ɗiɗo nate e ɗiɗo image uji, ɗee ɗo nate kolleteeɗe, so tawii sagata loowaama e mum gonɗo e nder dowri, so reenaaki, hankadi neɗɗo o heddoto dowri, neɗɗaagal mum yalta yaada heen, yaha. Kono kadi o yimi ɗum, ɓe njimi ɗum, o nawti ɗum e kinɗe, wonde kamɓe fof woto ɓe keddo, walla kamɓe fof alaa e maɓɓe keddiiɗo, eɓe ni e Waalo Fenndo. Ɗum wonaa tan maccuɓe sañooɓe ɓe o yimi, wonaa tan seɓɓe e subalɓe ɓe o yimi, wonaa tan fulɓe e tooroɓe, kono hay awluɓe yimooɓe, kinɗe ñeeñɓe fof o yimi ɗumen, njari e Waalo Fenndo. Ko Maynuma dawi, e Maynuma dawi, cooyirmi, cooyam na lele. Hay so tawii en mbaawaa anndude kadi nde jimol ngol yima, eɗen mbaawi anndude kam woɗɗataa les années 60, walla ko adii ɗum seeɗa. Sabu ko nde sooño fuɗɗi, yooro fuɗɗi, nde ɗanle puɗɗi, ko ndeen jimol ngol fotata yimeede. Lollugol maggol kadi addanii ngol ni taccude keeri haa yehi e leyɗeele ɓuuɓɗe. Kono kadi to bannge situation géographique, to bannge lelngo e werto leydi, kanko jimoowo o won tan ko miijotoo, wonnoo miijortoo, haa heen sahaaji ni e nder jimɗe maɓɓe, ɓe mbiyi ma Abidjan caggal Farayse. Ina gasa noon tawa gaa no yaaretee ni, joomum ɓurata yaawde yettaade, yaawde tintinde yettiima e to no yaaretee ni, haa yimɓe ɓe cikka mataw ko Abidjan ɓuri woɗɗude e leydi France. Kono ko ɗum fof e waade noon haɗata yimiyankooɓe men e nder dingiral e tiimo tiinnaade e yaadude e jamaanu o e kala sahaa e loowde heen ko ina deeƴe hakkillaaji. Kono kadi jimol ngol no ngol woniri ni jimol ɗanninoowol ina gasa taw ko noon ngol woniri jimol gartiroowol. Sabu yimɓe ɓe so ɗanninooma njehi ko leppi e banndaaji tawata ɓe toon. Ɗiin leppi e banndaaji tawooji ɓe toon noon so cinkiiɓe cinkiriiɓe ngal ɗo cinkal, so ɓe ngartii kamɓe ne ɓe ngartide e faayidaagal. So ɓe ngartii wonaa tan salaade toon jaasde, hay so tawii ɓe nguuraani toon nguurndam kaanɗam, so ɓe ngartii ga ɓe kolla ayaawo goɗɗo nguurndam, hay so tawii wonaa ɗam ɓe nguuri. Jimɗi dingiral noon kadi wonaa ɗiɗo tan ina ngoɗɗi, ina keewi. Ina gasa ngari en e lowdi Mayel, ina gasa ngari en e lowdi Delliya, kono kam to bannge Waalo Fenndo ko ɗum ɗo min keɓno roɓindanaade on. Konngol mbayniigu, tawde ko ɗanle kaalaten, wiyen ko ɗanniiɗaani artata ina laami. Mo miiji ko jogori ɗum heɓde e ladde, ko jogori ko heɓde yoolo. Ɗum ɗo woni ko min ndoɓinatno on hannde e Boowal Ganni, renndo pinal e deeso. Ɓe ngari, ɓe ngar. Allah sura mboji danga duda, to nganami kera bembenare. Wala Fenndo jengana o nyallana me diara fenne.